الحمد لله المتوحد بخلق الإنس والجنة. الحمد لله الذي أمر بطاعته ووعد من أطاعه بالكرامة في الجنة وتوعد من عصاه بدخول النار إذ تولى عن تعاليم الكتاب والسنة. Ɓawto e yettitude Joomiraawo on subhaanahu wa ta'ala, o wi'i en ka Qur'aana makko, "وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى." Allahu subhaanahu wa ta'ala, o sifanii en fii ɓee ɗoo, o holli o halkiino ɓe sabu bewreeji maɓɓe, sabu lunndagol Allahu subhaanahu wa ta'ala, faggitora bakkatuuji ɗin, faggitora ɗum tewunte, hay si haɗaama ɓe haɗitataako e muuɗum. Haray Allahu sifanike en fii ɓee ɗoo, o sifanike en fii Aad, darotonooɓe wi'a ko hombo ɓuri men mbawdi hannde, doole hannde. Ɓe yejjitii tawi Allahu subhaanahu wa ta'ala no woodi. Hannde ko marɗaa doole wo, maa ko marɗaa jawdi wo, maa ko marɗaa laamu wo, ndaaru hoore maa yiitere tosookere, annditaa on okkuɗo ma ɗum himo ɓurma, annditaa on hino woodaa, wata mbawdor ɗum jiyaaɓe Allahu ɓen subhaanahu wa ta'ala. وثمود فما أبقى. E yimɓe Nuuhu kadi ko aditinoo kon, ɓen ɗon fof Allahu halkirii ɓe sabu bewre maɓɓe e jaggitande maɓɓe e tooñe maɓɓe mawnuɗe. والمؤتفكة أهوى. Yimɓe Luut, ɓen ɗon kadi Allahu subhaanahu wa ta'ala halki ɓe, o munni ɓe ka leydi. فجعلنا عاليها سافلها. Allahu wayliti leydi ndin ko hikkornoo dow ko wontiri ley, munni ɓe ley ton. Sabu bonnereeji maɓɓe, sabu wondinagol maɓɓe duhiiɓe e duhiiɓe. Hannde nden toɓɓere ɗon, ko wonaande saakeede e aduna on, wallahi al-azim, enen julɓe ɓen, dartoɗen ɗum ɗo fota ko hinaa seeɗa, wata sifa ɗi fikraaji ɗo saake hakkundeeji meɗen. Sabu ɗum ɗo koko moftaali yawtuɗi halkiranoo, sikke alaa, mo yeddii Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, enen ko o nelaa e ɗee mofte ɗo, nde Fir'awna yeddunoo Muusa, Allahu nannguno mo nanngal bonngal. Yedduɓe Muusa ɓen, Allahu nanngi ɓe nanngal bonngal. Kadhalika enen kadi, si en yeddii o Nelaaɗo ɗo, hiɗen tori Allahu wata o waɗu en yeddooɓe, Allahu wata o waɗu en lunndotooɓe Nelaaɗo on. Haray hino hulɓinii wata o nanngu en nanngal hulɓiniingal. Ko ɗum waɗi o wi'i, "فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا." Kadhalika enen kadi faamen ɗon, ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woni ko nelaa e meɗen, yen ñentin mo. Haray yo Allah subhanahu wa ta'ala tabintin en e dow ɗum. Kadhalik, Allah subhanahu wa ta'ala o suddiri ɓe kon ko o suddiri ɓe. Allahu wi'i, "فبأي آلاء ربك تتمارى." Ko honɗum e neemaaji Allahu ɗin sikkitiɗaa? Allah subhanahu wa ta'ala o humpitii en dey himo habbii jiyaaɓe ɓen ka kale fuur. Himo habbii jamaa on ka laawol. No wayi o si en fof hiɗen e nder suudu, Allahu no habbii en ka dambugal. Haray wattane yila, goɗɗo yaltataa ɗon muk, hara o hawrondiraali e Joomiraawo on subhanahu wa ta'ala. Si a arii le, o ndaaray ko honɗum woni ko addorɗaa. Taw si ko ko o wiino ma, yaa soñito addoraa kon, yaa yooɓo kon ko ɗum yaaduɗaa ɗon. E si tawii ko goɗɗum goo, mo kala e watta yila, taskoo nden ñalaande hino woodi. Ɗum kadi on ti anndaa si tawii ko woɗɗunde wonanta ɗum, maa si tawii ko yaawunde, haray yo watta yila fota ko hinaa seeɗa. Ko ɗum waɗi Allahu ɓanginanii en wonde himo ka laawol, o ɓanginii kadi wonde ɓe wonɓe waɗde bonnereeji, ɓe wonɓe doolude yimɓe ɓen, njagga yimɓe ɓen, aybina yimɓe ɓen e hoore tooñe. Haray ɓee ɗoo, ɓe sakkoo yimɓe ɓen e hoore tooñe ka laawol Joomiraawo maɓɓe. Haray yo ɓee ɗoo dey anndu, kamɓe ɓe waawataa daɗude Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala ronkataa ɓe, sabu non ko kanko tagi ɓe. O waɗi lasili tagugol ɓe ngol e huunde tigi tigi tawata ko hoyfitiinde. Haray kala ko ɓe mawni, kala ko ɓe mawni e darɗe, e ɓalli maɓɓe, kala ko ɓe mawni e jawle maɓɓe, kala ko ɓe mawni e gannde maɓɓe, haray yo ɓe anndu dey, ɓe waawataa dartaade Joomiraawo on subhanahu wa ta'ala. Allahu ronkataa ɓe. Kala ko ɓe heɓi ɓantal e denndaangal fiyakuuji maɓɓe aduna ɗin, yo ɓe anndu ɓe waawata dartaade Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi Allahu subhanahu wa ta'ala fayin o imo ɓanginana en fii ɗi moftaali yawtunoɗi, ɓe tawata ko lundinooɓe sariya makko on, tippirɓe diina makko ɓen, lundi nelaaɓe makko ɓen. O wi'i, "Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad?" Ene a yi'aali ko honno Allahu wattiniri Aad, Irama zatil imad, Iram joomiraaɓe maadiiji, allati lam yukhlaq misluha fil bilad, ɓen ɓe tawata tagaaka sifa maɓɓe ka leyɗe, hakken tiiɗugol. Irama zatil imad, Iram joomiraaɓe maadiiji, allati lam yukhlaq misluha fil bilad, ɓen ɓe tawata tagaaka sifa maɓɓe ka leyɗe, hakken tiiɗugol, sembugol, marde doole. O wi, "Wa samuda alladhina jabu sakhra bil wad." E Samud ɓen ɓe tawata ɓe yahayno ɓe lesa fello, ɓe lesa ngo fello kaaƴe, ɓe mari cembe lesugol ɗum haa waawa hoɗude nder ton. "Wa fir'auna zil autad." E Fir'auna joomiraawo peŋe on, Fir'auna mo tawata kala lundinooɗo mo, o yeeyeteno doole, o yeeye njaggu, o feŋa ma. Ko honto hannde ɓee ɗoo woni? Ko honto hannde si en lanndike honto ɓee ɗoo woni? Ko honto ɓe woni? Jawle maɓɓe ɗen luttinaali ɓe. Darɗe maɓɓe ɗen luttinaali ɓe. Ngaluuji maɓɓe ɗin luttinaali ɓe. Laamuuli maɓɓe ɗin luttinaali ɓe. Haray wattane yila annen alaa ko luttata ɗo. Ko goonga on tun woni ko luttata. Ko ɗum woni ko ñiiɓata, ko ɗum woni ko wonti naɓorta, hawroya wela e Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi ɓee ɗoo nde ɓe sifornoo ɗii piiji ɗoo, ɓe lundi Allahu, ɓe yeddi Allah, ɓe hebbini bonnereeji ɗin. Allahu subhanahu wa ta'ala o yuppi e maɓɓe lette muusuɗe. Allahu subhanahu wa ta'ala o letti ɓe. Haray ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yi denndaangal piiji ɗi ɓee ɗoo faggitotono haa ɓe hawri e tikkere Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu lettiri ɓe sabu ɗum. Miɗo tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo heedindir en e denndaangal majji. Miɗo tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo heedindir e majji ɓeynguureeji men ɗin. Miɗo tori Allahu subhanahu wa ta'ala kala piiji ɗi ɓe faalete naadude hakkunde julɓe ɓen. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo arsiku en ardiiɓe moƴƴuɓe, ɓe tawata o waɗay ɓe sabu sakkagol ɗum, sabu aldana en e nafoore ka diina meɗen, aldana en nafoore ka cellal meɗen, aldana en nafoore ka joomi meɗen subhanahu wa ta'ala. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا، رب لا تول أمورنا شرارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، والكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم جنبنا الطريق الذين اتبعوا أهواءهم ونبذوا تعاليم كتابك وسنة نبيك وراء ظهورهم، لأنهم قد ضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.